koddo adama ay silmatire sabade mbal mutar kal mo halwar donc halwar mbame galle Allah ko non tigi bandiraɓe tedduɓe yo jame cital gueɗo wone moon wona e dendagal ko taari on on kinnamon kofnama jammon dartama dingiral daja ba woni jamma bela e gardugol Jayi Hamidou Ndiaye gorko horko ƴere daari wurkole horko ƴere gellejo biram gorko karan kulle dorimaji boɗeɗi horejo gomum juɓuɗi ko Jallo Moussa Samba gorko mo gudide gar kototel ko gorko mo duwondi cammale bilbete jarede sarto junnaɗe horejo gomu jangdi ko Amadou Dulo Sasi gorko mo mafode lelde baɗiɗo baɗiɗo li kiɓɓoliri eɗen koɓe tedduɓe hannde ko nogase jeegom goɓiritaɗi ujunaji ɗiɗi e nogase goo tawi kete ko ɗo e nder tastora Dakaru ina heeɓi tawtorede yewtere meɗen mini meɗen Malick Diagne gorko mo Mboyo waha tandorgal ceeloji lewre beela yamude yerɗo yudu e maayo testem debbo luɗugali sile suudi jinne sambude seyɗade gorko jakwani jomboɗe ñallengoral dane maayo jaki dumbude fala Aali fecce fecce poɗe feccanaynaɓe gorko gume sambala de naate natire gulel en tawi yinaɓe heeɗi en koɓe tedduɓe ko adi fof mi won tan wonde jambaro jakata leñol jaɓata jaɓana leñol jakata jagna leñol kala jamfotoɗo jaltira leñol on jasat jasa leñol kono kene kala jikkiɗo jikka leñol jibnata jambaro leñol joom waɗa jallo e leñol jeerinke jengele leñol jalta e jalal leñol jeeya koye jaɓande leñol kala jimowo jimɗe leñol jiɓata jibnande leñol wadde jeynama jinganta leñol jeyma ko jeyi leñol jamma ko jam leñol jamanu men jaɓani leñol kala jarmtiɗo jibini leñol jumata kal jom leñol o jeedete ko jagge leñol jomam jaɓangol leñol gati jaɓe ma jaɓanɓe makko e ngol leñol heeɗi en koɓe tedduɓe kilo tonno hannde ɓuuri capanɗe jeegom ko haare ɗen ɓe jendi jafri kumona so daal mo yuritama en to doccote nden foyre ko baalaji jime jimɗe ha tan keɓɓiɓe ɓaleri kukke duɗi men falde hay nalankagal jimin jayi softude almude bito e nder haare ƴeɗi saare ndem ngal so gonga wona e leñol men tan ɗum fuɗɗi so wonano jime jimɗi toonno ko leƴƴi kewɗi koyno aramiri turkiri kala lenni cabbi haare nder dawal ndenɗagal moon hande noon hay pa men ɗo ɓamtata ko to wattani hoore mum artude hoore mum fudiri ko tin dariɓe taari ɗum e kala ko ɗum wawi wonde ko ɗum waɗi kala jimowo ñowɗi hoore me teddine mijum kefe gati jimowo ne huppiti moyala cañi o ɓoggine ɗagal ina andi ko haalata kene haala kula layede ne witta wiɗa ha weliri ko wirini ina filtina kala ko foynar leñol ngol heeɗi en koɓe tedduɓe eɗen teddinira e nder nde ɗo ina rogere jime dendiraɓe meɗen ɗiɗo ceerno Ousmane Ba gorko dimbe joron samme nayo sare birom Aali gorko gataga e taga taga e limtuno gurel tanga wonti ngalanka Samba Mayel jeeɗi e woni ɗo Idrissa Sadou Ba gorko mo daw Samba Mayel jeeɗi daw dawantaki daw irnattaki daw feccataki nangue daw ko jamma yarate e gilli mumen e leñol ngol koye alda e yedditare e wonide mawɗo meɗen Mamadou Diam gorko mo Sinthiane Sinthiou Garba wuro Mouro e Salle Wawde kamɓe musidɗo meɗen Abdoul Sidique Nap gorko Kanila Kana radio Kanam mboɗela lade suudu bawi sabbuɗo ngakoje e musidɗo meɗen Amadou Ly dewɗe lijuni gorko likkisey bo gural yero sare say mboɗo guiddi bo seɓiri laaɓi nokko jaabi e jafane e jaja eɗen ɗawde yewtere nde tokoro meɗen Abdullaay Ali Ba gorko mo acci baali Tijjani Diawo mo Madina Gounas Idriss Oumar Saw gorko mo Silla Rewo Demba Ka gorko mo Tekane wuro Boucar Sy kala ko kamɓe ɓeɗo ɗowdeten yewtere men nde ɗum noon en puɗɗirima ñamri
ñamri wonɓe ñiiri woni ɗo ñiiƴe ngala wonɓe ñiiƴe ngoni ɗo ñiiri ala kolime yeeso ko wadgo hinere bañowo ko ɗosowo yitere baylonowo en dem ɓittere ñamri wiyete sosoli ko wiyete guli hoota wonɓe ñiiri woni ɗo ñiiƴe ngala wonɓe ñiiƴe ngoni ɗo ñiiri ala hirande ari ala ñamoɓe hayɗo ñamete dañani lawƴoɓe so ñamama nende dañani ni fittoɓe ñamri wonɓe ñiiri woni ɗo ñiiƴe ngala wonɓe ñiiƴe ngoni ɗo ñiiri ala kala jaalal yo won kergal ko hakkude hoto won kergal beele ino wonana en gerangal ñamri wonde ñiiri woni ɗo ñiiƴe ngala wonde ñiiƴe ngoni ɗo ñiiri ala mo yi goonga golla ɗum mo golli goonga fenani ɗum mo feni ɗum anda ɗum ñamri wonde ñiiri woni ɗo ñiiƴe ngala wonde ñiiƴe ngoni ɗo ñiiri ala ko gande o sikkat no ngaari hoore o wikkat mo o heeɓi kala o cikkat ñamri wonde ñiiri woni ɗi ñiiƴe ngala wonde ñiiƴe ngoni ɗi ñiiri ala jaseram koɓe cuɗɗo ko kemneɗa ka muɗɗo a yi gonga ka cuɗɗo ñamri wonde ñiiri woni ɗi ñiiƴe ngala wonde ñiiƴe ngoni ɗi ñiiri ala mbimi haydara gollaka gollotoɓe ɗe kay ballaka walloɓe hay ndiga kollaka ñamri wonde ñiiri woni ɗi ñiiƴe ngala wonde ñiiƴe ngoni ɗi ñiiri ala ñamri addama kono ina herɗi gaddunoɗo lahal ngal ina yerɗi hen banggue goto omo ferɗi ñiiri ñamri wonde ñiiri woni ɗo ñiiƴe ngala wonde ñiiƴe ngoni ɗo ñiiri ala ina safi ina uuri yeddotako ina tekmi ina soofi ɓattatako Abdullaay Aali Jallo Jalliis Kastor Dakar ñande nogas e jeenayyi lewru sil itan ujunaje ɗiɗi e sappo e jeetati Jajaba dingiral Jamma Bela hetto Bela wona lacciri saño saka ngela Jamma Bela ko kolle ñañoji jumira ɗum noon ne en gudditi damal e ɗowde hen golle bandiraɓe Jajaba dingiral Jamma Bela hetto Bela Jamma Bela wona lacciri saño saka ngela Jamma Bela ko kolle ñañoji jumira Jamma Bela ko hono ni tan ɗum taguira hande kono gase jeegom lewru goɓuru hiraɓe ujunaji ɗiɗi e nogase goo ɗo ene Kastor Dakar e dawal moɗon Yimiyanke leñol ɓoccoɗe ɓe mbi komin ɓoccoɗe ɓe mbi komin kuywe ɓe mbi min ngala haajuji min jaɓi komin ɓoccoɗe kono paame min ɓoccitaki leñol min gomɗini komin kuywe kono gande koɗ min kuyinani leñol min calini min ngala haajuji kono gande amen kaaja leñol ngol min calota ko wiyeede ɓoccoɗe amen jaaji e miijo mon ina muusi min noon gueɗel gotel kala kadi ufno ɗon ɓural wittima on ala hen ko ceydi ɗon ɓoccoɗe ɗe jaaji hen te paamen ɗen ɓoccoɗe jogui leñol ngol nettidori komin ɓoccoɗe mawɗe ɗe mbofo ɗumen jogori janggo muuɗede e nder leñol ngol gonɗinta hardiyen ko mum sona caggal maayo sino wonano ɗe ɓoccoɗe lappoɗen no goroɗe leñol fof ina jogui ɓen wonɓe jamereɓe ɓe ñallinta ballinta hoynoɓe ma yiyoɓe ɓamtare leñol
ɗen ɓoccooɗe tolƴinaama ko ɓooyi haa dañii ngoriiji cembolinɗi ɗin ngoriiji hannde pinɗatɗaanimi leñolngol mbattuɗumen laawol ɓamtaare majjere eggal ganndal lomtoo Abdullaay Aali Jallo Jallis gorko mo Mboyo Waha e camal lewre Belayama jalkitoowo an jalkitoowo ar waajo hoore ma hade ma limeede denngere ardini miijo bonaani woppu wonde tenkere neɗɗo so rokkaani hoore muɗum fayiide ene wayno ko tekkere hetto faama hade ma wiide ko meere mbasa dardude noppi no wondere artir ko huno ko naaɓi kono gonduɓe tuure won tedduɓe netiniɗo kala tagoore oto lufnir ngal ɗemngal no cukkaaɗo julmere sifaaji bonndi e ma gulaali e luukaali no coppaaɗo soore diwaali e doƴƴaali refsata heen tan ko ƴiikoore ñalawma ɓennata a unaako no sikkitere ustiiɗo pamara hakkille mo seerata e hare fiiɗo wure ɗi comtitte kiili kiile petiiɗa dappayre e ngun cikku ganndiraaɗo tere yetta teppere tikka ɗuutono womre tuppere ndow ko jalni jaltira jalano hoore mum haa tuutta hettere mo fotti jalkiramooɓe ƴettoo laatiiɗo feetere mo hersataano ƴakkubo horomere waaje e ɗuro geenol no mbiyaano sakkere kala mo paani jalkinde wonto hujaade e nder saare banndiraaɓe o wontaa tamde longere Abdullaay Aali Jallo Jallis ngaari wahaa e camɗal debbo borjuɗo ndaari o ɓiɗɗo debbo arabe e ndimbaji soofaani kañƴe e kaalis teddaani hakkunde jeylo lombiɗo o duɗɗo hoore mum mo hertaani lefte gila e aduna laatan araani o kufne kañƴe dow hoore dewgal beltiniiɗo deeƴaani mbaadi daaroggal moosi mooɓe o mi haandaani e nde hawtaare laatiiɗo damwol daral ar mi jaraani nde wonno ndimaagu woodaani ɗi yaaduuji hakkude guri o seeraani fayide mbori daneejo waaliiɗo laaɓaani ko ɗo diwi diwti gallaaɗi mum ɗo yuɓɓaani so elo eli elo fasnimo gundu ndiyam ɗamɗam yiɗaani o ngeeso woɗɗaani suuɗiiɗo sukkaani ino fooɗondira e belenteeje aduna hujjaaji mum timminaani moosooji kaññe kaalis ɗo fotaani kelaali liiƴaali rasta ina har mi haanaani ŋooɓaani e liiñaali bacce keesale ndu ɓanndu ɓuraani gacce ngalaa gacce naa ɗalla woodaani banndu men kaari nanaani suute gacce ñoɗi becce fiiti becce wi hay gooto mi wulaani dartorii gootal dimmini dotal ɓiiji tonal weɗɗiti gudal e ɗi kaaɗi gardaani nden ino foti wulde ko yimɓe kaali nde ñaani ara wayi no yimɓe mbayi bonaani kala mo ɗi cinti muusi nimsaani fodde nder fonde banndu men kaala nde ñaani sabu hay gooto yiɗaa banndu mum waya no feewaani Abdullaay Aali Jallo lollirɗo Jallis gorko mo Mboyo Waha kanndogal ciilooji lewre Belayama ndiyam ɗo yuuji e maayo tessim jaɓi borɗuɗo ngaari siri suuɗi jinni sabbude seydaade gorko jakwaani jomboode ñalle moral daande maayo jaki dumbude falaali fecci fecci koono fecce naynaaɓe tubbume sambalade naate nadre gulele siri naani bandiraɓe tedduɓe dadia ba e gardugol Ndiaye Hamidou Hamadi Dadde gorko horkoƴere daari wurkoli horkoƴere gellejo birom gorko 40 kulle dorumaji moɗuji gorko juli Samba Bayel jeerima e Allah malago ɓe mbi so tawi julini ƴooƴe ma heeɓe hemtini leme lemtini morsoji kiɗɗi guitte kesi gartire mbatte bannane ɓe capan taro jarani ƴogoɓe ƴeew capan taro ɓe piɗe tara gartida e ƴogoɓe nan dadia ba digiral jamma bela min pawiɗo komi
komi goto ceelɗo e cikkan ceɓel beelɗo jawdi e ladde ɗaɓɓowo dadugalam ha tiiɗa kaɓɓowo kono komi gaybinteɗo e gonkam ceknorteɗo mande e konɗi cewɗi ɓe mbiɗin ko kewɗi mi naata saare ɗaɓɓoyde golle mi nacce bottaɗe mi tawa maraki sam jumuyni yoola e kala mbam sabu andude mi garɗo ko koto mi rendina kakam e dow mosali ngarɗum sukaɗo ñamannoɓe kedde ndije yo nattoy nder suudu saabu kangaɗo natti jalle ko wacce bees woni indam sukaɓe temi kelle mo woni yo e jinnaɓe mumen abbade mi suusa muñal e neware goni sehilaɓam ala mo jejjatmi sobo komi battaɗo puyɗo ko ɗon tigi laaɓami ladda wondaka jibinande com tam tunwatmi ala guppowo mi miijo jatti baaba walla mimi hoyɗa mi wiye guiɗo ina jooɗi e tufdi no wuppata mutum e hammayoro yellina ngawa piide gawduli no huyma walla ni beeli jeerɗi sukaɓe ngarɗomi ɓalli jolni guppir ɗumen ɓe ene biccunori ndiyam piccali fof ina mbeyti moni fof ina yima yelli mum baɗɗa e ladde seeko mi fina mbeɗa membo mi sikka ko gonga mi taw jatiguiɗo futtini guiɗi he wacce ɓe somma dow addanono patron ni mi rutto kadi e ñaldam kamniɗo mi ƴetta sarhala mbeɗa sulmo kaɗa hay goto ala e mum haaji komi joñaɗo no daaɓowo ni mi miijo mi yoolo e miijoji luggi mi taw ala ko mbaɗmi mi heyɗata mi ɗomɗo taw wonde ñamri yowa wonɗo ñallundi woni ñalloɓe ngala ɗon wonɗo ɓuuɓri woni tawi ɓuuɓdi ala ɗon wonɗo ñiiri woni taw ñiiƴe ngala ɗon wonɗo gawri woni taw aroɓe ngala ɗon wonde mbin pullo on patanimi anji ko yaade e jaam jaggol an jatigi andu gaɗɗo ko kotowo hay sino ko mbahi huɓere kanne mo yiware yo teddin ɗum saabu wonɗo ummi an jatigi andu ɓoyde leggal e ndiyam wattata ɗum noro carrément jomam ko an woni dokkowo rokku julɗo kala ko yeɗa Allah bonni basal Abdullaay Ali Jallo Jallis hakkille o yehi ala bore ina hulɓinayi ina metti famde omo duko omo weeso kongi ƴagguɗi no jalta yimɓe no mbiya ko bonɗineydi hay goto faamaɓe ina hulɓini ina satti famde hakkille ko jaaɗo sato makko andani leelani wutte wedda tuuba e dow hoore fawa ko hettanno fof wonti bellamme ɗo makko ko jangtoto ko famata hono hojom saɗataɓe nodda o yakare tonga hay goto susa ƴewde timmal makko ko gorko jontaɗo jinnaɓe koye makko ɗaminino hono hojom seereɓe nodda fiɓirbaji en hay goto mo heddi ɓe ina mbiya ko liggiyaji goto fof ina haalda banggue kono jinnaɓe paamani ɓandu fof wonti lohi e gallaji so Allah jaaɓi jaɓani o sellat kala ko faggino dasi seereɓe jaadi hen kono jaam dañaka bandiraɓe tedduɓe ndeke yakare galle wurno tan ko drogue e yamba ɗum noon safara mum ina satti weeɓade o tampi olorli jinnaɓe makko musidɓe tedduɓe dogen kala ko ina addana en caɗele yeeyoɓe drogue e yamba yo coke ɓe bare ɓe gubbe e leydi to eɓe guuri kaɓoɗen drogue e yeeyoɓe mum Abdullaay Ali Jallo Jallis mbeɗa yiɗi mbeɗa yiɗi kono Allah hoddirani omo yiɗi kono bonɓe ɗaccani
gille hakkude amin ina tiiɗi yolbaani ɓoggi gila min jolbaani wonko Allah ina golla fawdude en won kongi jaraaɗi mbiɗa yiɗi omo yiɗi hay goto amin a ñaani kono nde wonno Allah hoddiraani hayno hunde gasaani bandiraɓe ndeyi dukki ɗacco sab daftani jabtolam ko mbeɗa yiɗi hay loppete ɓe woppani ndeke dawle ko dow kumate huma binden gandani ɓe jalkiri ɓe cefirɗo hanani mo Allah yiɗi tampani ko Allah moƴƴin noon bonnowo wodani guiɗam noon ko pinɗo fannomo fuuri jillani ne wiɗo mo daroggal fuutani o deyimi ɗo waɗɗani o wi dewgal hakkude men Allah hoddirani waɗi sehilagal men yo duuma taw taƴani ndimbinmi hooram mi teyani gisa meddi gonɗi ha leppini comca mettinani saabu andude teddule hakkude amen jammaji jiruɗo hono majji wodani jammaji weltare ɓeytare ɗin bonnat ɓerdam mboɗi ala foof ɗum mi jaam yahani kono a tattago mbeɗi ɗum noon Allah hoddirani mbeɗa ñaagui on bandiraɓe woto pele jiɗɗo dow yidde mum saabu dewgal ko Allah dagmi ɗum harmani mo durni hen miiji mum foof noon halko ko leelani Abdullaay Aali Jallo Jalliis gorko mboyo ha kandorgal ceelo jelo rebela ya moɗo yero ƴew koto yuuɗi yuwe maayo sabi borɗo ɗum aadi silay suude jinne sabbude seyɗani to jakkowani joom mboɗe yelli goral dane maayo jagi dumbude falani fecci koɗe fecceɗaynade to gume Samba lade natire gulal yaltiri inali to bangue fiiligo Samba gay jari malago duguri gawde gueele akebale tufle ceerno Souleymane Racine Bal jabal yeynate ringel tonguru banjugolak takko ballal bour ɓe mbino ko yooli jumaji yooli ceɗe koɗɗaji yooli berse dimbeji tufle gappugue fode caɓɓe mbaroɗi faw mayi jeeri Samba yida mboyi fullalla yewede kurko yewede moɗo o jindede mboy wuuro seere mbe waɗiyani wuuro nuure yurmede wuuro gandi e gandi hakkude maji lombigo hoɗogue poole toole jiime maayo manggo wela ndiyam moƴƴa ngari jogol bandiraɓe tedduɓe ko ɗo woni mboyo waha e kala saha ƴeew waha ko windiroɓe daha waɗi raba ɗayɗay bandiraɓe tedduɓe ɓe daja ba dingiral jamma bela hetto bela jamma bela wona lacciri sani saka guela jamma bela ko kolli e ñañuji junnira jamma bela ko hono ni tan ɗum taguira en jaari en kinni dendagal heeɗiyankoɓe yo jaame kise gueno gone mabɓe wona kede e pulago windere ngal ɗo dawal jimi eɗen ndendi ɗum e musidɗo Abdullaay Ali Ba gorko Baci Bani Tijjani Diawo cofel ngendi mo Madino Gounas Demba Kamo Tekane Idrissa Oumar Saw gorko mo Silla Rewo to Silla e Kari Booɓe kare fittaka laaɓi e dendagal wallidiɓe meɗen koyno musidɗo meɗen mini meɗen Moussa Thillo Gonji Moussa Ndongo gorko mo wolum nere hoti nere e ballaɓe jibore el alpha ko mawno hoore tedde rondaki mbangu cuɓogol dawrugol ko ɓamtugol ferde laabi e ƴillitogol yeesa e jaarugol kuccam moƴƴam e ɓosogol cuɓogol diƴƴe e jayge keɓogol janngirɗe e duɗe mahagol ɓesgu leydi e gollugol ngoƴa renda e cafrugol cuɓogol yare ñaame e kaarogol mbellito ko wona ɓittugol kaala goongo alda e penogol mbasa wurde pultugol cuɓogol mate Fuuta ene ligga aroɓe men ɓe ala hen ko sigga dognoɓe men jigga
bone manna emen tigga cuɓogol gila Senghor ha yetti makki Fouta dañani ko ƴakki koni ko ɓe pakki emen no kooti ɓe ɗakki cuɓogol tuɓaɗen aroɓe men gonɗuɓe gollanoɓe men fertuɓe anduɓe goƴƴaji men wona wirtotoɓe fundinoɓe men cuɓogol sikkino so muusi koye men holi furuteɓe ko enen holi haɓeteɓe ko enen holi soodeteɓe ko enen cuɓogol enen maɗe fineten tinnoɗen bikkiluɗen golle mabɓe jedden ɗammawo o caloɗen cuɓogol ko enen jeeyi carte men ina yooɗi ganden koye men ɓe kam mballata en ko pelɓodiri ɓe ɓeydi e men cuɓogol ɓe jawta e werlaji mabɓe ɓe jaha laabi mabɓe farka en cuurki mabɓe jiibru heddo caggal mabɓe cuɓogol hotomo rewi haala mabɓe to nder ɓe kumta haajuji mabɓe Fouta wonani yidde mabɓe ko lefol woni fayida mabɓe cuɓogol ñande fof ndene karele mabɓe e diwnuji ƴettoje mabɓe ɗum yoni wasde timmal mabɓe cuɓogol so eɗen piila piilen mo kooliɗen nehiiɗo newniiɗo nehiiɗo newiiɗo jiɗen gando gurdam rendo laboɗen kanduɗe e gardi cuɓoɗen Abdullaay Aali Jallo Jalliis e rango Fuutankoɓe garene Fuutankoɓe nden ten to en teerani laamuyel barɓatte mbiccuɗen ladde mbiɗen jaɓani ƴew politique sona e Fouta sona joote addani ɓiɓɓe Yurmo kamɓe ɓiɓɓe Baba weldani ƴeewe beele guuri jiinuno jahdiron men nattani hay canɗi jama hakkude men welani gam partie ji kewɗi jamɗe ɓeydani ƴeewe hakkillaji won saabu limtudeɓe jarani gati yimɓe Fouta sona pusan ɗi gaddani falde dande ma fulle fayde jimbitani Louga Tambacounda Kaolack e Dakar hono men wayani laamu ngu wiki en ganda haydara en pinani Fuutankoɓe futtude men ndigo wonani mami addan moon mami waɗan moon mo an keɓ sona cemtegoɗe en jeeyani ɓe puntiren ko basgaji jutoji ke jikko en kaldani miskinaɓe keñja kelade kolaɗe peccal taw tinani joom jawɗele dow hen ñiɓi takke cengtani ndeko pemboylo nandi ɗum yoɗani o wi joni ko debbo en national leydi hay goto jeeyani ƴeew remoɓe fof ɓe kelle lewi kono famani mawɗo minen mofi cabbi en jeyani tuggi faɗay ha bakkel ɗum sawri heddani moɓe hanki sonade bam kele diɓe puntirani kono Fouta men sowna yaware dañani ɗo laamiɓe mbaɗɗi laamaɓe paayaji ɓeɗo so tuyden mabɓe kewɓe nder ko Fouta heydani gandi mabɓe tan noon ko kaalo gongo jiɗɗani so min jalli tum joɗo tan toon ƴiƴam yalta so tawi ɓesgo faami haydara muulaji mbimi tapen komin jiɗoɗen gueɗal men ko leelaji e rangoɗo ko rewe worgo fuɗɗango e hirnango heddani so wona potal timmugal e Fouta gollaɗo min ɗaɓɓani ha makki no wayema Abdullaay Aali Jallo Jalliis mo Mboyo Waalo ndimagu koye filñitare kono wona yeebare ɓiɓɓe fulɓe ko haɗi ndillon e Sénégal ɓe bone mbillon bonenani moto ala bono woyto ɗo gaari jofo watti ɓande dasde gargol facci wadde seydi an goto gamaji dadema taccinomaji yaduma waɗi yolde aɗa cimino hoɗorde holde heddiɓe ko hulɓe deedi ɗo dañ karɗe ni jeeti so gonga Allah fenani yomi lelno e nde yenaji tiiji miiji ma wonno ko ɓural leñol men watti ɗum kural ay fulɓe Sénégal cukalani ndimago wadde ɓe goyi jeɗanago ganda men nafata gala men ñembata e dañire jagorɗe cikkuɗen ko ƴañorde tawɗen ko ƴawtorde deke ɓe timmade hay mom torde en ngala hebloɓe joguiɗen ko babloɓe leñol mbaɗe leñol tan gardiɗo tawa kala kono ko paddiɗo gurdam en ndi leydi o waylo kono pine e gande men hono ɗaylo holte harumen dawrugol ɓe ɓeyde pulago tan ko pusgol e nder darde kodde mbeɗa godda siiliɗi en mi moddo ɗi pulla ko jaaɗo mo si fof ko powaɗo
fulɓe Sénégal piññirɗen e bone leñol ndendirɗen e mayri keɓen fodde wona dokkal ko fodde ɗum ko minen tolfo ande e Sénégal ko inen ndendi gal sini ne ɓuurimi wal kono ma jellel ha min ko yo bone mbal bel kono halno wooda e gal yo jaam e kise gueno gone moon Abdullaay Aali Jallo Jallis e dawal moɗon Yimiyanke leñol e nder dingiral moɗon jamma bela hetto bela jamma bela wona lacciri saño saka guela jamma bela ko kolli ñañoji jinnira jamma bela ko hono ni tan ɗum taguira yo jaam eccisal gueɗo wone moon wona e pulago widdere bandiraɓe tedduɓe ɓe dajaba dingiral jamma bela hetto bela jamma bela wona lacciri saño saka guela jamma bela ko kolli e ñañuji junnira jamma bela ko hono ni tan ɗum taguira en jaari en kinni dendagal heeɗiyankoɓe yo jaame kise gueno gone mabɓe wona kede e pulago windere ngal ɗo dawal jimi eɗen ndendi ɗum e musidɗo Abdullaay Ali Ba gorko Baci Bani Tijjani Diawo cofel ngendi mo Madina Gounas Demba Kamo Tekane Idrissa Oumar Saw gorko mo Silla Rewo to Silla e Kari Booɓe kare fittaka laaɓi e dendagal wallidiɓe meɗen koyno musidɗo meɗen mini meɗen Moussa Thillo Gonji Moussa Ndongo gorko mo wolum nere hoti nere e ballaguji boore e alfa ko mawno hoore tedde rondaki mbanko cuɓogol dawrugol ko ɓamtugol ferde laabi e ƴillitugol yeesa e jaarugol kuccam moƴƴam e ɓosogol cuɓogol diƴƴe e jayge keɓogol janngirɗe e duɗe mahogol ɓesgu leydi e gollugol ngoƴa renda e cafrugol cuɓogol yare ñaame e kaarogol mbellito ko wona ɓittugol kaala goongo alda e penogol mbasa wurde pultugol cuɓogol mate Fuuta ene ligga aroɓe men ɓe ala hen ko sigga dognoɓe men jigga bone manna e men tigga cuɓogol gila Senghor ha yetti makki Fuuta dañani ko ƴakki koni ko ɓe pakki emen no kooti ɓe ɗakki cuɓogol tuɓaɗen aroɓe men gonɗuɓe gollanoɓe men fertuɓe anduɓe goƴƴaji men wona wirtotoɓe fundinoɓe men cuɓogol sipiro so muusi koye men holi fuɗeteɓe ko enen holi haɓeteɓe ko enen holi soodeteɓe ko enen cuɓogol enen maɗe fineten tinnoɗen bikkinuɗen golle mabɓe jedden ɗamawo o caloɗen cuɓogol ko enen jeeyi carte men ina yooɗi ganden koye men ɓe kam mballata en ko peɓɓodiri ɓe ɓeydi e men cuɓogol ɓe jawta e werlaji mabɓe ɓe jaaha laabi mabɓe farka en cuurki mabɓe jiibru heddo caggal mabɓe cuɓogol hotomo nani haala mabɓe to nder ɓe kumta haajuji mabɓe Fuuta wonani yidde mabɓe ko lefol woni fayida mabɓe cuɓogol ñande fof ndene karele mabɓe e diwnuji ƴettoje mabɓe ɗum yoni wasde timmal mabɓe
cuɓugol so eɗen piila piilen mo kooliɗen nehiiɗo nawniiɗo nehiiɗo nawiiɗo jiɗen ganndo gurdam renndo laboɗen kanduɗo e ngardi cuɓoɗen Abdullaay Aali Jallo Jallis e rango fuutankoɓe ndarene fuutankoɓe ndenten to en teerani laamuyel barɓatte mbiccuɗen ladde mbiɗen jaɓani ƴew politique sowona e fuuta sowona joote addani ɓiɓɓe yummo kamɓe ɓiɓɓe baaba weldani ƴewe beele guuri jiinuno jahdiron men nattani hay caɗɗi jama hakkude men welani gam partie ji kewɗi jamɗe ɓeydani ƴeewe hakkillaji won saabu limtudeɓe jarani ngar yimɓe fuuta sowona puusanɗe gaddani falde dande mayo fulle fayde jimbitani Louga Tambacounda Kaolack e Dakar hono men wayani laamu ngu wiki en ganda haydara en pinani fuutankoɓe futtuɓe men ndigo wonani mami addan moon mami waɗan moon mo an keɓ sona kemte goɗe en jeeyani ɓe puntiren ko basgaji jikkoji ke jikko en kaldani miskinaɓe keñja kelade kolaɗe peccal towtinani joom jawɗele dow hen yimɓe takke cengtani ndeko pemboyli nandi ɗum yoɗani o wi joni ko debbo national leydi hay goto jeeyani ƴeew remoɓe toɓɓi kelle lewi kono pamani mawƴo minin mofi cabbi en jeeyani tukki faɗay ha bakkel ɗum sawri heddani moɓe hanki sonode bam kelodiɓe puntirani kono Fouta men sowna yaware dañani ɗo laamiɓe mbaɗɗi laamaɓe paayaji ɓeɗo so tuji mabɓe kewɓe nder ko Fouta heyɗani gandi mabɓe tan noon ko kaalo gongo jilɗani so min jallitum joɗotako toon ƴiƴam yalta so tawi ɓesgo faami haydara muulaji mbimi tapen komin jilloɗen gueɗal men ko leelaji e rangoɗo ko rewe worgo fuɗango e hirnango heddani so wona potal timmugal e Fouta gollaɗo min ɗaɓɓani ha makki no wayema Abdullaay Aali Jallo Jallis mo Mboyo Waalo ndimagu koye filñitare kono wona e yeebare ɓiɓɓe fulɓe ko haɗi ndillon e Sénégal ɓe bone mbillon bone nani moyto ala bone woyto ɗo gaari jofo watti ɓamde dasi gargol facci wadde seydi an gorko gamaji dadema taccinomaji yaduma waɗi yolde aɗa cimino hoɗorde holde heddiɓe ko hulɓe jeeɗe ɗo dayi karɗini jeeti so gonga Allah fenani yomi lello e nde yenaji tiiji miiji ma wonno ko ɓural leñol men watti ɗum kural ay fulɓe Sénégal cokolade ndimago wadde ɓe goyi jeɗanago ganda men nafata gala men ñembata e ndeñere jagorɗe cigguɗen ko ƴañorde towɗen ko ƴawtorɗe deke ɓe timmade hay momtorde en ngala heɓloɓe joguiɗen ko babloɓe leñol mbaɗe leñol hen gardiɗo tawa kala koto ko paddiɗo gurdam en ndi leydi o waylo kono pine e gande men hono ɗaylo holte harumen dawrugol ɓe ɓeyde pulago tan ko pusgol e nder darde kodde mbeɗa godda siɗiɗen mi moddo ɗi pulla ko jaaɗo mo si fof ko powaɗ fulɓe Sénégal filñirɗen e bone leñol ndendirɗen e mayri keɓen fodde wona dokkal ko fodde ɗum ko minen tolfo ande e Sénégal ko inen ndendi gal siɗi ne ɓuuri mi wal kono ma jellel ha min ko yobbone mbal bel koto halno wooda e gal yo jaam e kise gueno gone moon Abdullaay Aali Jallo Jallis e dawal moɗon Yimiyanke leñol e nder dingiral moɗon jamma bela hetto bela jamma bela wona lacciri saño saka guela jamma bela ko kolli ñañoji jinnira jamma bela ko hono ni tan ɗum taguira yo jaam ƴettisal gueno wone moon wona e pulago windere bandiraɓe tedduɓe dadia ba waɗi dingiral jamma bela hetto bela jamma bela wona lacciri saño saka guela jamma bela ko kulle ñañoji jonnira jamma bela ko hono ni tan ɗum taguira hunde foof koye saaha mum saaha foof keɗe tarih mum tarih foof e yimɓe mum e mbade gurdam mumen ƴeew saaha ɓeydata timte keddoɓe keddo ha amata bandiraɓe tedduɓe dadia ba en gaari e gorko guindiyanke ƴettuɗo fittaɗo muɗum dugne ndimago leñol mo guilli mum e leñol ngol mo darde mum e ɗem ngal to elda yeɗitare ɗiɗo pamre mum fuuri jillani Allah tagui ha timmi ladi rende fulɓe tagore timmi tabɗo ngakkiɗani ne wiide joom guille kewe final ko guiɗo mbo ancata nangoɗo mbo pata Amadou Malal Gueye mo Saare Ndogu Djibéri
Amadou Malal Gueye to saare ndogu jibeeri geno waɗi toon jabeeri dewɗo Malal ko jooɓaari tokaram kay kuccuɗaari ngendiino mofti jambaaro mbon ɓoydi e jambereɓe kono o ko joom kuɗi e kayitaji joom coñce pindinoje Amadou Malal Gueye gorko saari ndogu jibeeri nde jarore ko an jeeyi ɗo gonɗo a yoni baafal sabu a remi kala paafal ko an andi coñte pulaar lelgo kongi e kelmendi jungo ma kay anda tekmendi Gueye ko deƴƴo jankiniɗo tarihiyanki dartenki kelduɗo mbimi so barigal heewi deƴat Amadou Malal Gueye ko gando cahi ndogu jeddata yeri ko maayo gandal yeeso makko ala kandal amde ko malade Malal mali malaɗo andi pullo e pulago darde ma ko gatamaare ummital kumpital e softal ma ndiɗo gueɗe leñol asli e iwde leñol leltinani gueɗe leñol a yid jiɗanɗa leñol laaɓal e ƴellitare leñol Gueye Amadou Malal giɗo leñol elani kala ɓiɗɗo leñol yaara yeeso fabbo leñol to saari ndogu jibeeri geno waɗi toon jabeeri bewɗo Malal ko jooɓaari tokaram tahi ko cuɗaari Abdullaay Aali Jallo Jallis mo Mboyo Waalo o haa e cammale lewre Belaye Amodiro ɗo yuudi e maayo tesem jaɓe borle lungaadi siley sode jelli sabude seyɗaani Castor Dakar mawbaare nogas e nayi jolal hitaaɓe ujunnaaji ɗiɗi e nogas banndiraaɓe tedduɓe oɗo yeti jiyaɗo Allah ko gorko daraniiɗo demngal ngal haa woni to enen noon kewɗen ɗaccude tan ko haa neɗɗo o hoota saare goonga mbiɗa wonde kaari ko daraniiɗo leñol e ko nande heen e ko nande heen ko ɓeeɗo ngoni ɓe mbiyata ɓe jaɓande leñol mbiɗen ko jambaaro jasata leñol jaɓane leñol jakata jakata leñol te kala jamfotoɗo jalkita leñol on jasat jasta leñol ayi kono kala jikkiɗo jikku leñol jibinata jambaaro leñol joom waɗa jaalo e leñol jeerinke jenggale leñol jalto e jaalal leñol jeeya koye jaɓande leñol kala jimowo jibde leñol on jiɓata jibnande leñol jeynaba jinganto leñol jeyma ko jeey leñol jamma ko jaam leñol jamano men jaɓini leñol kala jarretiɓe jaɓini leñol jumata sak joom leñol o jettete ko jagge leñol joomam jaɓatngol leñol ngati jeeɓe ma jaɓaɓam sikkela koyngol leñol Gueye Amadou Malal koye jaɓanɓe leñol o jeeya gorko saari ɗo Allahu akbar gollowo e pular ko weɗɗa Seydi Gueye ngura belɗam jeno ɓoynuma e jeese amen sabu andude darde maɗa katantagal ma kono yerlitare nde joganiɗa leñol ma moni kala so tawi mawtidaki ne foti wawde arde ɗuwo e ma ngam ko mittuɗa ko e pular rendo ngo wawa ɗum naftorade Seydi Gueye Allah jarama jarama yo gueno sellin sembila fodde ma waɗi ɗum ha timmi Seydi Gueye